Assalamu aleykum, Dadia Ba, yo jam e kiisal Allah won e men, wona e denndaangal juulɓe. En calminii denndaangal banndiraaɓe heɗiiɓe ngol ɗo ɓoggol, eɗen mbiya yo jam e kiisal Allah won e men, wona e denndaangal juulɓe kala. Eɗen njiɗi fuɗɗaade ɗo yeewtere e daarti jaambareeɓe men, binndiɗo ɗum gorko lolluɗo to bannge binndol, biyeteeɗo Seeku Umar Dia, e deftere jaambareeɓe men. Eɗen njiɗi fuɗɗaade, eɗen puɗɗoroo noon gorko pullo lolluɗo e jamaanu mum, biyeteeɗo Amadou Samba Poolel. Eey. E wiyde Seeku Umar Dia, Amadou ba makko wiyetee ko Sampoolel, e Poolel o ko Poolel Penda. E to bannge baabiraaɗo to, Amadou ko Jaalal, to bannge yummakko kadi ko noon, sabu yummakko wiyetee ko Dañƴo Waali, Buubu Paate, e ko Yaalalɓe, sabu ɓe ngummii ko e Jaawɓe, sabu Yaalalɓe njalti ko e Jaawɓe. Eey. E wiyde Seeku Umar Dia, ndee ɗo tiiminannde e 1800, ko ɗoon ɓee ɗo jaambareeɓe ɓuri lollude haa naati e naatirde tuubakiri, ko ɗoon laamu maɓɓe fuɗɗii solde, taw tuubakooɓe naatini jiimde Afrik e nder Fuutaaji ɗi kala. Kanko oɗon gorko biyeteeɗo Amadou Sampoolel, Dañƴo Waali Buubu, o waddaama 16 wolde. Hay heen wolde wootere o meeɗaani yaatirde caggal, hay heen wolde wootere o meeɗaani fooleede. Kono hannde eɗen puɗɗoroo e golwole makko, hakkunde makko e gorko mawɗo ene wiyee Pari Saab. On ɗoon ko pullo Jenngello. E honno ko e diiwaan Jolof, mataw haa jooni ene heddi e leydi Senegaal, diiwaan biyeteeɗo o Jolof. Amadou hoɗi ko e diiwaan Ferlo e wuro wiyeteengo Mbaal. Mbaal, kamɓe mbiyata Siina, Miina, Samba e Daaɗe Gelooɗe. Ko baa makko wonnoo joom wuro ngoo ɗoon wiyeteengo Mbaal. Ndeen hokkere waɗi e ndee ɗoon hitaande, kamɓe Jenngelɓe, so hokkere waɗi, no ɓe tampiri fof, ɓe cuusaa naatde e ladde Mbaal Mbaalɓe. Mbaal Mbaalɓe cuusaa naatde e ladde maɓɓe, gooto fof ene jogii keerol ɗo poti haaɗde. So a diwtii ɗoon tan, heddiiɓe ɓe njanat e ma. Hakkunde Jolof e Ferlo Mbaal, ko keeri ngoni ɗoon. Keerol Ferlo Mbaal ngol ko Amadou Sampoolel en, ɓe ngoni Mbaal Mbaalɓe, ko ɓe njiimi. E keerol Jolof ngol ko Jenngelɓe njiimi ɗumen. Ndee ɗoon hitaande, huɗo manki no feewi. Hokkere waɗi toɓaani, ɓe mbii nokku maɓɓe o de kamɓe toɓaani e nder Jolof. Kono Ferlo Mbaal ene toɓi, huɗo nen toon haa heewi, ndiyam nen toon haa heewi, nayi ene kaara, ene njartoo ndiyam. To wiyetee Ɓowde Ndoyaar, haa to wiyetee Weendu Bey, haa to wiyetee Weendu Makam, haa to wiyetee Ŋaral Gidalnaaɓe. Ɗo pop haa Ferlo, haa yetti Madina Sampolil, to wuro Amadou Jeyaa. Ɗo pop ko huɗo ɓolo, kono hay gooto suusaa yaha toon, ngati wonaa e jeyi maɓɓe. Kanko Parisap, o wii, "Min de, hay gooto waawaa haɗde mi taccude e ladde nde, mi yaha mi ñaminoya nayam to waawi wonde kala. Sabu ladde nde ko ladde Allah jeyi, huɗo ko, ko huɗo Allah funni." Heewɓe ndentini mo, mbii mo, "Parisap, ɓaari Ama Sampolil ene wuuri e Ferlo Mbaal, so tawii a taccii ladde men nde, a naati e ladde Ferlo he, Ama Sampolil ene waawi yande ma. Goonga, aɗa jogii nayi, nayi ma ne keewi, kono noon woodanaani ma naatde e jeyi janano. Nde won noon, e keeri ɗi koko pecca." Kanko Parisap, o wii, "Kulol reedu haɗataa maayde." O felliti, o hebli, kanko e joom suudu makko. Ene wiyee Mbure. Ɓe ene mbiya mo ko Kumba, kono o wiyetee tan ko Mburel. Ene wonde ɓiyiiko, ene diwɗi, ene yaara e duuɓi 3. Ene wiyee Kumba Egge. Ko ɓiyiiko, kanko Egge Parisap. Ndeen o wammi nayi makko. Woni wambude nayi noon ko soggude nayi. O wammi nayi ɗi ummaade e ladde maɓɓe he Jolof, o naati e ladde Mbaalmbaalɓe he. O jippi to weendu wooturu, ene waɗi ɓowde tati. Ɓowde ɗe mbaɗi ko kaatane barme. Ɗe mbiyetee ko ɓowde ndoyaar. O jippi ɗoon, ko ɗoon o wiidi, walla ko ɗoon woni hoɗande makko. Kanko Parisap noon ko keewɗo nayi, e wiyde yimɓe ko 600 jibinooɓe walla ɓesnooɓe o jogii. Ngaari alaa heen, ñale nge dikkaaki alaa heen, gool alaa heen. Ndeen o woni ɗoon, kene foti wonde e balɗe 12, hamo durna nayi makko, hamo oorna, hamo iwta, kanko e joom suudu makko e ɓiyiiko. Ɓe ngoori noon ko juuti. E oon sahaa, Keccel Samba Waali, ko denɗum Amadou Sampolil, ene yaadi e gorko bammbaaɗo ene wiyee Jaaƴe, ko bammbaaɗo Amadou. Keccel Samba Waali ene majjiranoo, ɓe njehi yiiloyaade. Ɓe ngari haa ɓe paandi Ndoyaar, ɓe cooyni ñiwñiwre, ñalbi, cikkataa ko ñaare pure. Keccel Samba Waali wii Jaaƴe, "Aan kam ɗum ko nayi?" Jaaƴe wii, "A, hay so wonaa nayi de, ko ɓiɓɓe mum." O wii, "Hol mo fotata jeyde ɗi nayi e diiwaan he?" Jaaƴe wii, "Mi anndaa. Sabu mi yiyaani keewal nayi e cooynungal ponngal ni, so wonaa taw ko Madiina men Sampolil." Keccel Samba Waali wii, "Wadde njehen." Jaaƴe wii, "Alaa, min kay mi luutetaake ɗum ɗo. Ko kene wona fof, mi yahat haa mi tiimira heen gitam, mi annda ko ɗum woni." Ndeen ɓe njettiima wiidu ngo, kanko Keccel Samba Waali ene wondi e Jaaƴe Bammbaaɗo. Ɓe tawi ɗoon Kumba Egge walla Mbure e ɓiyum. Ɓe calmini ɓeen calmitiiɓe, naamndiri e maɓɓe holko woni koyɗe maɓɓe. Ɓe mbii ko ɓe majjiranooɓe, ɓe ngarnoo ko njiilaw. Ɓe ndutti ɓeen naamndal holto banndiraaɓe njeyaa. Ɓe mbii minen min njeyaa ko to wiyetee Jolof. Ɓe naamndi hol joom galle o walla joom nayi o. Ɓe mbii oon wiyetee ko Pari Saab. Ɓe naamndi mo to woni, ɓe mbii ko oorɗo nayi ɗi. Kono ɓooyataa nayi ɗi iwta, ngarta e wiidu he. Ɓe ngaddani ɓe keddam, woni kosam ɓiraɗam e kaaɗam pop ene wurwa. Ɓe mbaddi heen ɓoodde lacciri. Ɓe mbii koye njiilaw ngonɗon, ñaame. E oon sahaa, ɓe njari kosam ɗam, ko heddii ko ɓe ndokki pucci maɓɓe, njari. Ɓe ewni debbo o aran kore ma. Yo Allah teddine, yomma moƴƴere. A jaaraama. Oon ne rutte maɓɓe konngol, holto njeyɗon? Ɓe mbii minen, min njeyaa ko wuro ene wiyee Madina Sampolil. Debbo o wii, "Aa, ko Madina Sampolil woni ndu wordu Baalwaalo wiyeteendu ndu Ama Sampolil jeyaa?" Ɓe mbii, "Aha." O wii, "Ey, ndu wordu de ene haɗi jenngelɓe fof ɗaanaade. Sabu minen, min njogoraano arde. Sabu nanalla makko. Wiyaa so neɗɗo naati e ladde mbaal he, o tinaani waynaaki mum, lacciri yummum waalat dow kaggu. Mojo conndi surmo ƴiiƴam." Ɓooytaani tan haa ɓe cooyni ko wayno duleendu mawndu ene tugge leydi, ene nanngondiri e asamaan. Ɓe mbi'i, "Ɗum ko woni?" Debbo o wii ko joom nayi o iwtata. Ɓe tinaani tan haa ɓe cooyni Pari Saab ene wii fur leydi. Ɓuji ɗi ene ngara haa ene ngoogoo e wutte makko karta. Hamo wakkii fetel. O yettii tan, o wii rewɓe ɓe, "Kondine, kondine ñalbi ɗi." O faye Keccel Samba Waali e Jaaƴe, o salmini. O wii, "Bisimilla mon, bisimilla mon." O wii, "Mbure, mbele ɓe njari keddam?" O wii, "Aha, mi addanii ɓe e ɓiraɗam e kaaɗam pop." Ɓe calmondiri e makko, ɓe mbii, "Eey, min njinnoo ko humpitaade moni aan. Min calminii on." O wii, "Alaa, bisimilla mon, bisimilla mon." Ɓe mbii mo, "Alaa, jooni kay teddi. Nde won noon min tawi ɗo debbo ma, ko min cohlunoo pop, min keɓi. A jaaraama." Ɓe paati Madina Sampolil. Ko beete wonno haa yimɓe ngotti. Naange ene daay daayna, ko ɗoon kiirɗeeli mbaɗata tan haa Jaaƴe Bammbaaɗo dampi koyngal. Ɓe mbii, "Jaaƴe, ko woni?" O wii, "Bammbaaɗo walla ñeeño so fenaani tan heɓaani ko feni." Jaaƴe hucciti e Ama Sampolil tan, o wii, "Ama Dañƴo Waali Paati Buubu to Njaaw. Joom ndimaangu ene wiyee Mbuulu Yer Demba Ligge Paate Matam Galo. Ko woni? Gacce de njogori waɗde." Amadou wii mo, "Jaaƴe, ko ɗum woni?" O wii, "Fulɓe jenngelɓe mbatti ummaade Jolof, ene naata e ladde Mbaal, ene ndurna jawdi mumen, a tinaani." O wii, "Hoto ɗum waɗi?" O wii, "Gorko biyeteeɗo Parsaab nen Ndoyaar, kañum e galle mum. Gooleeje makko tan ɓuri nayi ma heewde. O wi jaaji ene wona. Jengel ene nana min Ama Sampolel mboɗo wuuri e mbaal. Mboɗo sellite mboɗo e Madina Sampolel. Ene addanay mum ene fijira nde ɗo ladde. Taw mboɗo wuuri mi maayani. Keccel Samba Waali denɗi ko wimo wallahi. Amadou wi wawa wonde. Jaaji o wi janngo sen pini ndawane mo. Ɓe pini subaka law, ɓe kaɓɓi dimaadi, ɓe njaaɓani ndoyaar. Ɓe njetti, ɓe cowi to ɓuri woɗɗude, ɓe kaɓɓiti pucci maɓɓe, ɓe njooɗi e les leɗɗe. Mbure e ɓiyum o coynimo, tan ngari calmini ɓe, mbi ɓe bisimilla, mbela ko onon ngoni majjiranooɓe hanki? Ɓe mbi aha. Ɓe mbi on njiitaani haa jooni? Ɓe mbi alaa, min cuwa. Ɓe mbi yo Allah hollit njiilaw. Jaaji wi amin. Ɓe ndungti, jaaji wi so Allah holliti min njiilaw amen nafata on. Kumbe Egge nani. Wi wortu ko mbiɗa? O wi hay batte. Mi haalani. Nden jaaji deƴƴi. Ama Sampolel wi jaaji ni nam. O wi woto bonanam. Ɓe njehi ɓe nguri kosam. Ɓe ngaddi Amadou e jaaji njari kosam ɗam. Haa kaari kedde kosam ɗam Amadou hokki puccu mum. Ndimaangu mum wiyeteengu Mbuulu Yar Demba Ligge Paate Matam Galo. Kañum mumti gonɗi e kakurleeje kobe. Puccu ngu yari kosam ɗam. Metti lahal ngal, ngati lahal ngal, ummini lahal ngal haa dow, acci lahal ngal denki, ngal feesi hakkunde ter. Mbure wi Amadou, wordu an a ƴeewata puccu ma bonni kam, bonni kam lahal. O wi aha, puccu ngu ne andi ko waɗi ko. Nde won noon an, hande a seerti e keddam. Lahal ngal aɗa waawi ñoodde, mbaɗa heen laalo walla lamɗam. Kono ɗi nayi hankadi ngoodananima. O wi wordu, mate ko an woni Ama Sampolel? Tan jaaƴi luuki. Ɗo jaaƴi luuki ɗo, wi worɓe palalnaaɓe e pandinaaɓe, worɓe namannaaɓe e geelinaaɓe, worɓe jakarnaaɓe e faakurunaaɓe, worɓe njaaw dalli e diiraali duɓɓe e njaatum. Wallahi, so ɗon nana Ama Sampolel ina wuuri e ferlo mbaal, on pijirta nde ladde. Tan Kumbe Egge wi, "Ah, ko ndun wordu woni ɗo?" Wi ko woni Ama Sampolel, ndu wordu ko ene soofi koy. Amadou wi, "Debbo." O wi, "Wallahi, so tawi paɗɗondiral dawi hakkunde ferlo mbaal e njengel, sa waddi kam e muudu gerte, ko muudu gerte ngo ƴettete. Kono wallahi ñande jambaragal namda. Sa waddi kam 1000 neɗɗo ko min ƴettere. Acca ha gorko ma ara ma, mami hollu ɗum komi pullo." Haa ɓooyi ɓe coyni fundu. Ndunde ne tugge leydi, ene nangi e asaman. Pari sab nen ara. O yetti, o wi yo ɓe kondin, ɓe naata e nayi he, ɓe ngona e ɓirde. Gooleeje ɗe njaaɓani yummumen, ɓe ngoni e raɗaade. O fayi Ama Sampolel, o salmini, o wi ɓe bisimilla maɓɓe, bisimilla. Ɓe mbi ɓe mbah. O wi bisimilla mon, ɓe mbi mbah. O namdi taw rewɓe ɓe ngaddini ɓe keddam, ɓe mbi aha. Ɓe ngoni e ɓirde, ɓe ngoni e ɓirde, ɓe ngoni e ɓirde. Ndeka jaaƴi heppi. Jaaƴi wi Amadou, "Doni ndi wori nayi paynori aynaaɓe." E jaalalo. Holko hamma haftade koten Madina Sampolel gila nangue ñawlani. Tan Amadou wi mo, "Paysa boy naam." O wi, "Woppu nayi ɗi. Ko nayi ɗi ngarami." Paysa wi, "Wona aan jangtoyto ɗum. Mbele ko ndun wordu wiyeteedu Amadou Samba Poolel ndu woni ɗo?" O wi, "Aha." Tan Paysa falti firel faya makko. Ñaarti Amadou bannande. Ɗe ndinke wuddu Amadou, ɗe njooɗi leydi. Paysa ndaari mo, wi mo, "Enen nguru." Amadou muusi. Paysa looti. Ñaarti mo bannande, fawi e tiinde makko. Ɗe mbayno hoosaade kore, ɗe caami. Paysa wi, "Wordu, a haari jam." Paysa looti. Ñaarti mo bannande, fawi e becce. Kure ɗe caami e leydi. Jaaƴo wi, "Amadou Dañjo, ko hama yoftaade timmi laabi tati." Nde woni Amadou Samba Poolel loowi, soppini, fawi e Paysa bannande hakkunde wuddu mum fay njogoram. Ɗe njehi haa ɗe njetti ƴiyal keesi. Paysa soppini, ƴiiƴam woni e deewaade. Jaaƴi heɓiti wi Amadou, "Ii, ko woni? Kala neɗɗo laawol gootol tan dartoɗaa, mata ka kulɗo o?" Amadou wi mo, "Jaaƴi, so a ƴeewi Paysa to woni ɗo, sino ko lekki wonno, tan o roƴi." Tan Paysa wi, "Pullo." Amadou wi, "Naam." O wi, "Hankadi de ko gasanno gasi. Mboɗo ñaagori ma sabu Allah, wattanam joom suudam o e ɓiyam o Sawa o, yo ɓe koot leydi amen. Mboɗo ñaagiri ma sabu Allah, wota accam ni ñaŋaaji ñaama teewa mo. Mboɗo ñaagiri ma sabu Allah, nawtam wuro mon, ngasa kam gasgol moƴƴol, ngubbon kam." Jaaƴi wi Amadou Dañƴo, Paate Buubu, to Njaaw Dalli, joom ndimaagu ene wiyee Mbuulu Yero Demba Ligge Paate Matam Gal. Ngu bondirnoɗaa Tambacounda. Jaaƴi wi mo, "Amadou, joom ndimaagu ene wiyee Momti Gondi. Ngu bondirɗaa Hamadi Ali e gaabgal mum." Jaaƴi wi mo, "Amadou, joom ndimaagu ene wiyee Ñeek Ñeek. So suko degaani tan leppat, kono so mawɗo dogaani yanan jaangol. Ngu bondirnoɗaa Tambacounda e Bukari, nawɗaa nayi, ngaccitɗaa ɓe e baasal." Jaaƴi wi Amadou, Amadou wi mo, "Naam." O wi, "Joom ndimaagu ene wiyee Momti Gondi. Hannde a nootiima Paysa ɓe ɓowɗo ndoyaar." O wi, "Koni nayi kooti hannde mbaal Sina Mina Samba e Daaɗi Gelooɗe. Ko ɗiɗon nayi Amadou Samba Poolel heɓi nagge wiyeteengo Oole. Ko ɗiɗon nayi Amadou Samba Poolel heɓi nagge mooroowe ene wiyee Boy. Ngeen ɓe mbiyatno ɓuso koppi haaƴo galaaɗi moggotoonge e nder nayi. Ko ɗo daarol Amadou Samba Poolel e Paysa kaaɗi. Ma en njokku nde ɓiɗɗo debbo o diwɗi haa heɓi duuɓi 7. Nde hooti, wi hay gorko gooto resata ɗum so wonaa baawɗo teŋande ɗum nayi baamum ɗi, haa sirti e nayi ɗiɗi, nagge wiyeteenge Oole e nagge wiyeteenge Boy, ɓuso koppi haaƴo gallaaɗi moggotoonge e nder nayi. Ma en nduttoyo e daarol gonngol. E oon sahaa, ma en njokkit. Ma en njokkit haa no ƴamal egge Paysa yaari, haa kumal waɗa, kumal ngal waɗa yowre, ngam nayi ɗi ene ngaddoyee, addoye kadi ko biyeteeɗo Gumaalo Arɗo Samba Joom Jaalaalo, ndaɓɓiri ñekkanteendi kosam, walla ɗaanaade ko jenngel. Ma en njokkit no waddunoo e Amadou Samba Poolel e dewgal makko e ɓii Paysa biyeteeɗo Egge Paysa. Dajaba, yo jam e kisal Allah wone mon. On njaaraama. So won pergitte njiya heen, oɗon mbaawi yaafaade. walla ɓurɗo heen ganndal fof, ɓeydan en. On njaaraama. Eeyi, machallah, Ceerno Mamadou Alassane Camara, Allah jaaraama, a jaaraama. Kadi a weltanaama no feewi, no feewi. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Min kettiima daarol hakkunde Amadou Sampolel e Egga Fari Saabu. Eeyi, machallah, e jokkol ngol ne kadi ne, emin pari, inchallah. Jaaraama Camara. Ma njaafoɗon noon, ene waɗi jate walla jaraale ene e nder daarol he. Kono mi waɗaani jate ɗe walla jaraale ɗe, nde won noon saɗa jato e daarol walla saɗa waɗa jaraale, ma mbaya noon luukoowo ni, nde mbaawa lelnude jatol ngol. Eeyi, kono min ne lelnumi tan, kono konnguɗi ɗi leldori ni tan, ko noon lelnirmi haala ka. Mi waɗaani heen jati ɗi. Eeyi. Kono noon ene waɗi jati ɗi ngannduɗaa belɗi, ene tindina kadi holno jaambaaro finnirta, walla holno jaambaaro ñiklirte haa jaambaraagal mum ɓeydo, walla haa daña heɓindaade fitina nde hade mum naatde e wolde.